jam gena waali fini wiyete men ñande nasande jeenayi siilo ujundi ɗe nogas e joyi ina hawre jeetati mawniya ujunere temennayi capannayi jeegom fergo gopol yoga yimɓe hande paamani elle e mayri koɗani faydoɓe démocratie e démagoji mbiyetake ɗayani gonɗinɓe saynude leƴƴi mbiyete ko nunɗani daraniɓe dañde palasel e gulali ko nunɗani wiyoɓe nguren ndeƴen hayso en potani kay ndewnaki kala mo hormaki gendi mum rewnani ngam fewani kala dunnuɗo jojjandi ɗum ko majjuɗo mo andani holko ndewanten neware ha mbaɗen ko hanani so wontude woɗɓe e majjede dartol e kolli elle en godani yo wurdaɓe gandine gonga tawa toñani yo ande kala koɗɗo e mayri tawa tampani o heewi ɓenniri en tawa en ƴeewani ko hulɓini ene dooki en elle en jiyani so saynede e wostede elle en godani so haɗede donaɗi e dartol elle en pinani koni deƴƴirno mawɓe men adiɓe kono ɗum faɗɗani ha nimsi hay wasiyaji en cuusani yo teskade wallu en e rentade ko hanani ha surana en pergitte limnoɗe mawɓe men e kawre ɗe nunɗani kuɗol Cheikh Oumar Ba mo ɓogge yo yurmede gene wone makko kanko e dendagal mayɓe e dande Ba Saydou Alassane Mamouly Fulɓe duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen